assalamu aleykum musidɓe an daraɓe men Fulɓe TV fewno ɗo komin musidɗo mum Kadidiatou alarnemo hande ɗo kadi mi hiwrike mo kala inde mum e yettode mum ko jokkuɗo men e programme ji amen ɗin. Hande kadi min addana yewtereji hittuɗi yewtere diinayankore ko tawata ko gandal ko hono neɗɗo heɓirta gandal hono rewata ma ko duuɓi jelu fuɗɗoto heɓude ɗaɓɓude gandal ma gandal ko honto haɗata ɗum ɗum fof hande momin heeɓi ɗo koɗo momin yewtida e o programme diinayankore ko ceerno Djibril Balde iwɗo ha Nema Kunko. Bisimilla ceerno. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kadidiatou Diallo mi salmitimama. Miɗo wiya noon dental fulfulde ko laarata en fof kala goto fof ɗo woni e ɗo wontiri miɗon salmina fuɗɗi e nano pular ha e pullo o tigi. Miɗo wiya ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yo jaam e kisal won e meɗen wona e ɓesgureji meɗen wona e ɓesgureji julɓe fof. Allah jaɓu duwaw. Amin. Hande noon miɗo faala comme no mi fuɗɗori noon on nani e yewtere diinayankore kono gandal ɗaɓɓirte e kon wato me yewtade ɗon. Miɗo wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eɗen jewta e nder suudu gandal. Jiɗɗen enen kadi ko findinde fulɓe ɓe hayso tawi woni fulɓe ɓooyi ko ɓe pini te kamɓe kadi ko kamɓe tan woni yimɓe ɓooyɓe finde. Sabu so a lartinima gila to annabaɓe ha e waliyaɓe heewi rewɓe hen tawa ko pullo hayso tawi wonoyi wona fulɓe ɓe jommum gollidi kay kono a tawat jommum ko pullo. Gonɗen ko e lewru mawlidu nabawiya kono eɗen poti haalde jibinede rasulu sallallahu alaihi wa sallam kono hoko cogluɗen haalde ko rasulu sallallahu alaihi wa sallam ko taki ko enen fof hande eɗen mbo kormina enen mbo jetta enen mbo manta ko hoko mbo joguino he hoko mbo janginanno ko ɗum ɗon enen cogluɗen yaarude beele yimɓe ɓe enen kadi yimɓe men ina mbawa hebde ko nandata e ɗum ɗon walla ɓe keɓa jaati ko wonno e ɗum ɗon ko sabu rasulu sallallahu alaihi wa sallam ko o kala ko Allah tottunomo tottanimo pour kanko tan o totti ɗum ko pour e tagore makko nde fof sa yii o nelama rahmatan lil alamina kanko woni yurmede wonande tagore nde fof kono ɗum koko fota ande sabu tagore nde fuɗɗi ko gila so en belama sa mbi en tawi adama alayhi salatu wasalam tagaka sabu adama nde taga o tawiɗo malaikaji nde adama taga o tawiɗo malaikaji te taguya Allah o omo continue omo yaha ha ɗo ɗo gonɗen hande tembo continue sabu en nani qur'ana wiyo ma indakum yanfadu wa ma indallahi baaqi ko goɗɗon ko gasat min ko gommi ko ɗo heddoto so neɗɗo welsinima noon o wawa andude kanko hoko o jeeyi e hoko Allah jeeyi ɗum woni ko cogluɗen yewtude hande. Jarama sa wi nabi koko nelanoɗo sa wi Allah hullan ɗon defte makko no jippi joni noon comme no mi fuɗɗori noon ko honto goɗɗo fuɗɗorta ɗaɓɓugol gandal ko haray ko mo duuɓi jelu. Gandal ɗaɓɓude gandal laarani neɗɗo o duuɓi muɗum ɗo tolni gandal fuɗɗorta e neɗɗo tan ko gila ñande neɗɗo o fuɗɗi wawde haalde o fuɗɗi wawde hebde haqqille makko gila ñande muɗum o foti fuɗɗade gandal. So a yii yimɓe woɗeɓe ɓe jaraniɓe yoɓe gittu jawle maɓɓe ɓe gara ga e sukaɓe meɗen ɓe joɓa ɓe mbaɗa feere nosirin school ko sabu hoko hen ko neɗɗo o kala gandal ngal o idi jangude neɗɗo o kala gandal ngal o idi jangude ko ɓooyi ko e ngal gandal o sakkitoyto te ko ngal gandal halfata kala ko ari e makko ko ɗum taki enen ne so tawi min mi heɓino ko jinmi ko e enen julɓe kala ɓiɗɗo mo jibinɗen ngad o adoranno ko e islam meɗen he woni qur'ana o noon enen jogui dame wotoɓe fof eɗo puɗɗorta enen puɗɗorten ko ba nani mana araboɓe ɓe puɗɗorta ko alifun ɗum noon koko jara andidirede hoko taki ɓeya puɗɗori alifun hoko taki enen puɗɗorɗen ba ɗiɗo fof neɗɗo so a andi ɗe gulle ɗe kalanmi ɗo han ɗum ɗo a anda ɗum tawa sifanaka ko gonga toni o noon no wawi wade fof haray ɗiɗi fof no selli si tawi janggama no haniri ɗi fof ɗi selli qur'ana kala ko jiyoyɗa luutodiri e nder qur'ana so tawi wona haaloɓe ɓe luutodiri ko bindol ngol luutodiri yo a andu fof ko gonga kana kay paama ko ɗum ɗo faandi e ɗum ɗo ko faandi walla mbasa famde ɗum ɗo paama ɗum ɗo kono fof ko gonga qur'ana ala ciifel bajjel ngolngel e nder qur'ana ngel fotaka andede ala kadi hen ko ganduɗa ko andere hen ko wona gonga qur'ana ala ɗum ko gonga yo wiɗo ba enen fuɗɗorten te noon on ba yehi tawata leƴƴi ɗin fof
no woodi no tindindirta ɓiɓɓe mum e haala mum haa fi wawgol faamugol diina on gonga ko wiiɗa kon haa joni yehi ha arabu ɓen yahɓe janngoygo leyɗe arabu faalama yiltuɗe ɗum salo fesko mawɓe men ɓe waɗayno kon hara ko alifun wiyata an kon ɗum waajetoɗa hakkunde ɗon aɗa anndi toujours sengo jangde to kala ɗo neɗɗo o fuɗɗori so jangi o hettini bindi tan moƴƴi kala ɗo o fuɗɗori noon hay so tawi o fuɗɗori ko ɓe sakkitorta ko sintoyɗo tawa ko ɗum o fuɗɗori yo o eto tan ha o hettina bindi ɗi o faama bindi ɗi o fira bindi ɗi ɗum ɗon moƴƴi e makko kono noon jangude ɗi bindi kala ko ɓoyɗa jangude e bindi a wawaɗi nan sona o gundo mo paandi en ɗo yaade hande tana on ganduɗa mi hollan noon e jama o toujours e hono wiyete ƴi'e e nder qur'ana ko ganduɗa neɗɗo o so tawi aɗa jogui haqqille te ko a janguɗo a andanat hoorema woodi ko heddi ko taki ko kadi miɗo jogui on anniye wadde mbo e télé he ko pour wallitade enen fulɓe ɓe ko joguinoɗen hanki e hecci hanki ganden ho ɗum woodi te ko ɗum ɓuuri kadi kono so tawi yahi ha majji e nder meɗen en kucci e jande ɓolɓolde he tawanno woodi ko heddi ko ɗum taki jiɗɗen wittude ngal ɗon seeɗa e nder ƴi'e kollen ɗum jama o eyyi on tuma adan ɗoya naadude paykum ma a toɓɓanay kum joni ɗa wawi tan naadude paykum ma yaha janngol kon ɗum ɗon kadi wolata ɗon eyyi si tawi ko ɗon mi wiyanma toɓɓude nde nde bonani kono so tawi kadi a toɓɓani ɗum kadi wona haydara toɓɓude nde noon hoko woni toon ko du'anade suka o ombo naata e ganduɗa ko golle ɗe ganduɗa ko golle moƴƴe kala golle moƴƴe so a natat hen aɗa foti ɗaɓɓude hen du'a so a ɗaɓɓi hen du'a kay so wallanima ceerno eɗen gandi yakkantama ko ɗum taki toɓɓugol ngol e enen mbaɗoɓe ɗum ɓe continen e ko golleten te si a teskima kadi ɗum ko mawɓe meɗen toɓɓirta ko mbinomi ɓe lagine ko ayi ngel korel ngel ɓe mbatta cobbal ɓe mbaɗata ɗum ha heewa de onon jannguɓe bindi ɓe jahero busriyu anani ko ɗum busiriyu janguintamanin toon rasul sallallahu alih w sallam omo joguino korel ngel ɗi jogui ko wayino condi gawri ni o ñammini ɗon temedere sagata korel ngel gasani ɗum noon so a ɗaminima gonga ko cobbal ala wona cobbal ɗi wodi ko janguinteɗa ni ɗum woni e ƴiye ɗe garten ɗe ngal ƴiyal ino tawa hen kala gandoɗo mbo haali ko yaata e zahir mbo haali ko yaata e baɗin noon ano ɗum wawi hollu neɗɗo e qur'ana ha o anda ɗi woodi ko woodi kanko kala o ɗaɓɓa ɗum beele diren ɗo gonɗen ɗo coglumi kono en dirɗo gonɗen ɗo ɗum coglumi kono wona wonde ho fulɓe wona julɓe fulɓe kam ko diine ganduɗen anani gila noon to adan fulɓe ko diine gandi wona pour ho eɗen jalti diine ɗe kono yo en gandu ko daɗirnoɗen hanki e hecci hanki ko ɗum cogluɗen hen jubbude seeɗa ha tuma keɓɗa lefu muɗum seeɗa ko pullo ko diina anduɗen kono eɗen andi noon diinaji ɗin ɓano ɗuuɗi fulɓe ɓen no diinaji ɗin fof andi gonga ɓe ɓa tun Allah wanno aljanna e yiite waɗo nano e ñaamo fo wawata jokkude lawol gotol koko Allah yeeɗi on tigui wo ɓa mi yewtiɗi e woɓɓe ɓe anduɗa ko gonga ko wiiɗa kon ɓeeno arde uddita nosin school ji mum ko noon kadi ɓe arirno ɓe tawa an jooma ɓeygure ka miskine ƴetta ɓiɗɗo ma okkamo labbejo o jannamo o wonti christian ko noon ko ɗum won tigui sifoto min de komi jiɓina ko e nder julɓe mawɓe an ko julɓe num kono noon yahoyi ha tawata ɓe okkanno ɗuma labbeɓe mi yetti Allah e maɓɓe because kamɓe jannilan hande ko komi heeɓi fof ko kamɓe okkimmi ko noon tigui Khadijatou Diallo enen fof en mbawata wonde e diine goto en mbawata won jikku goto en mbawata wonde e gollal gotal saabu Allah on sohliri noon Allah ko noon o sohliri aduna makko o kadi ko noon yahirta so tawi ko hunde wotere gaddunoɗa ɗo a wawa defde wela hunde wotere gadda ɗum ɗo a wawa def wela hay wofonde e welde mum defde a waɗan ndiyam mbaɗa jaygol so puɗɗoɗa ɗum def hunde wotere wawa won diineji ɗi noɗi poti ɗo hewde fof caggal tan enen fof kimmanɗen ko Allah e nelaɗo Allah ina jogui nafoore kono noon wonko cohlunoɗen haal seeɗa ɗum ɗon somi ƴetti ɗum andi ko ma juuta seeɗa so tawi mbiɗo ɗum wawi continue ko gonga yehen tan si tawi andi ko yewtere yaltinta yewtere eyyi joni toroto tan daroɓen min andindiɗan ko fulɓe TV won ɗon darude mbiɗa min kadi Diatou Diallo wondi ɗo e ceerno Djibril Balde ko noon tigui aɗa andi Qur'an neɗɗo omo janggat Qur'an omo wawi wawde ƴeel Qur'an
ɗum ko ɗum farilla ngadiɗo e neɗɗo so tawi ko a julɗo ano foti janngude qur'an wawde qur'ana ha timmina mbo ɗum ɗon ko hoddiro Allah kono noon kam julɗo fof no foti etade ha wawa ko juulirta so a yiɗi noon andude sartuji islam ɗi ko islam yamitima walla ko islam haɗima walla sartuji ɗi no ɗi gollirte walla no ɗi kaɗirte ɗum janngu bindi ɗi tan a hettinat kono so tawi woni a yiɗi andude rasulu sallallahu alaihi wasallam khairil alamin kombo jangginanno ko ɗum ala sago ko ma gabboɗa mawɓe ɓe misal hande an jangoɗo a ala sago pour jangaɗo mbasa jangude qissa annabaɓe ɗum a wawa ɗum a ala sago kadi so tawi ko e suufiya he gonɗa janga mbasa jangude kadi qissa suufiyankoɓe ɗum a wawa ɗum so tawi woni ko e nder annabaɓe he gonɗa mi holla on hen jubbe seeɗa ɗe ganduɗa so tawi woni ko a joom hakkil a hettinat eyo wano misal ko mbimi on wano annabaɓe so tawi woni a felliti janngu islam a ala sago ko ma janga qisaji annabaɓe te ala to jangataɗi kadi so wona e qur'an te on qur'ana wonko o haalantama hen so tawi woni a acci haqqille tigi a andat wonko heddi hen mi taƴani haala ma sa a wawi ɗo on tigi janngu qur'ana on ɗiggina janga kadi tawa hayso ko juulirde ɗin harano ɗiggi kono miɗa yiya kadi woɓɓe tawa ɓe janggay sa yeeɓi deftere nden hara ɓe anda hono bindi ɗi warowe ɗum ɗon no tawa e ko selli eyyi no sella neɗɗo no wawi janngude minen mawɓe amen mbiyanno ko daatu karan neɗɗo ɗi wawi janngude ha sellina ko janggi ko tawa hettinani bindi sabu rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wuuri ha o maayi o hettinta bindi so wi immo windu o wawata te ko kanko janggini ɗum ɗo fof ɗum ina sellinani joni ko ɓuuri moƴƴude kon on tigi yo ekkito harfe ɗen andita ɗe wawa ɗe hara ka yeɓanaɗa o an kadi a wawa tindinde eyyi ɗum ɗon ko baraji goɗɗi wawde janngude bindi ɗi ha hettina bindi ɗi ko baraji goɗɗi wawde janngude harfu o wawa liggoroyde harfu o ɗum mbawata gollorade andi yehuno ɓe na jamanu ceerno namu hara ko wawɗon no janngude ma angiɗa tawi a naamu sa pari ɓe taranoma lefol miɗo nana ɗum e Fuuta Jallo miɗo nana ɗum e Fuuta Jallo kono noon min wonko jangginmi hen sabu min ko jangginmi hen ko on jaaɗo janngoye naamu on kam hollima no yiɗi qur'an ko Allah woni hoddirani o wawa qur'an hay on ino samari on mo ganduɗa o heɓani hen haaju te gasata hande ɓe ganduɗa o janngani qur'ana mo jibini ɓiɓɓe mo jangginani ɓe qur'ana mo heɓani haaju ɗo qur'ana janguete mo heɓani haaju e janngoɗo qur'ana hatta mbo maya mo janggane qur'an ko ɗum ɓuuri hawnade ɗuma kay kono alhamdulillahi rabbil alamin Khadijatu Diallo ko mbimami ko neɗɗo o ala sago somo felliti janngo diine makko ko ma o janga qissaji annabaɓe ɓeɗe te qissaji annabaɓe ɓeɗi ko qur'ana wawtama ɗum jangginde so a jangi noon e nder qur'ana ko ganduɗa an on tigi a nanani walla sah so tawi a nani ɗum no cikkirɗa ɗum ni wodani taw no wodiri ni a wawta ɗum nande ko ma ɓattoɗa mawɓe ɓe ganduɗa ɓen ɓe kollanoma ɗum ɓe gandi ɗum ko ɓen mbawtama ɗum hollude ɗum noon ɓiɗɗo ma kala mo pelliɗɗa jangginde a jangginoyat ɗum kala jangginteɗo a lappete a fortete a sonkere ɗum ko yidde jinnaɓe maɗa ɗi waɗi noon ɓe ganduɗa ko yahata mawna jangganoya hoore mum miɗo jaɓi ɗum kono ɓurɓe ɓe ko yidde jinnaɓe maɗa takata jangga kono mana leeru haqiqatu ilahiya mo ganduɗa ko on Allah jogui ko on mo tottuno annabaɓe makko ɓe on neɗɗo o kañum ɗaɓɓanoyta ɗum hoore mum ko ɗum taki o wima wama yaja allahu nuran wama lahu min nuri min Allah kala mbo mi waɗanani annora goɗɗo wawama ɗum waɗande ɗum noon so tawi woni a yiɗi ɗum andude ko mawɓe ɓe tan mbawta ɓattade firtani noon ko tariha tijjantadde kala tariha ko ɗum wonto lees heddi noon si tawi an ɗo gonɗa ɗo a andi ɗum ko an andi si tawi a anda ɗum ko an andi te ko ganduɓe ɗum ɓe ko sabu ɗum waɗana o mawlidu nabawiya sabu mawlidu nabawiya ɗi woodi ko wawro haaloyas ɗi woodi ko wawta ko haaloyas kono Muhammadu rahmatan lil alamina aɗa andi on so a fellitimo jangginde tan wonɗo nde wata misal
to sengo annabaɓe to adama alayhi salatu wassalam mo kalannoɗen haala ñanmunno adama e gurdam makko nde allah tagi mo est ce que wona e aduna mo taga Khadijatu Diallo koye aduna nde mbo tooñi allah foti mbo nannu alijanna est ce que o warano mo warano ka ko mburɗo o naɓa alijanna joni tagaɗo aduna mbo ittama ɗon mbo naɓama alijanna nde mbo tooñi kadi toon to alijannaji est ce que mbo warano mbo warano kade mbo yaltina gaga aduna te qur'ana noon jangini en kala naɗɗo alijanna wuɗɗata kono adama noon yalti walla hetto ko moƴƴi de joni nde mbo yaltina aduna kadi mbo tuubi allah jaɓani mbo rutti mbo alijanna joni adama alayhi salatu wassalam e gurdam makko he mboni waɗa jabante yaha rutto hakkude alijanna e aduna te allah ina andi so mbo heddinoma toon to alijannaji est ce que enen bani adama o en jibinteno hay goto jibinaka toon to ɓe gandi to alijannaji tode joni kon est ce que enen gandi ko woni alijanna caggal adama ko nde mbo wuuri mbo waɗanno yaha ara hakkude alijanna e aduna kon koko jari andude si a humpa ɗumman ko ma ɓattoɗa mawɓe ɓe ko ɗaminiɗa ano hen andi ko tawat wonano cikkirɗa ni woniri sa iwi ɗon garanta ko annabi souleymana enen pi en nani annabi souleymana o maayi duuɓi temedere mbo dari duuɓi temedere mbo dari ɓe mbi ko sawru ndumo tugiri ndu ko ndum mooƴi ɗi ƴakki ha sawru ndu taƴi ko on tuman mbo yani o maayi o surraka ɓe tinani o maayi ni joni ɗum si a jangi ɗum han ano a gomat ɓe sikka toon ko allah addi jippini goɗɗo e makko imo dari tan alade mo ɗon walla on ɗum fof ɓe gaddani hen sikki naggam ɓe gaddani hen ko adda tan kanko on o maayi duuɓi temedere omo dari sawru ndu mbo jogui ndu ko ndum mooƴi ɗi ñaami ha nde ndu taƴi ko on tuman mbo yani joni mi lamdima hay kangaɗo gonnoɗo e koñhe o ɗiɗi wawi mayde daro miniti ala balɗe temedere saka duuɓi temedere ala ala saka ranta on annabi souleymane mo ganduɗa e jamanu meɗen ko kanko wonno annabi te ko kanko kaldi wonno lamɗo aduna o foof o ni noon maya duuɓi temedere dari ko qur'ana haalanima ɗum a suusa yeddu teɗi selli kono wawata sellirno cikkirɗa ɗum ni wawa sellirde an no cikkirɗa ɗum ni wano ɗen noon guƴe ko ɗen guƴe ko wiiteɗo tarika ko janguintama anani sa wi ɗum garanta ko annabi yunus ɓe mbima ko lingu moɗi mo khadijatu hakkude ma e allah ƴoyre maɗa nde ɗi okkima lingu ɗi wawi wurde ga dow koye ndiyam he wurta lingu moɗa neɗɗo rutto natta e ndiyam wuura toon duuɓi neɗɗo e wuuri kemtanji allah tan ala joni an jarata ko allah ala ko hori wadde andi ko nden gomde ɓittini en kono kala ko a wawa yiide o aduna ko wawaɗo wonde hande si a haalanama no ɗum ni a laarat est ce que no wawi wonde est ce que wawata wonde on tuman ɓattoɗa mawɓe ɓe ɓen ɓe janginanma ko noon tigi kala ko wiite tarika ino haalanama wano ɗen ɗon hollama ko hoko hen yahatani on annabi yunus non ana on ɗon bugano ko nder woyndo ala on ko yusufa wiite anani joni si tawi on yunus e yusuf wonaɓe goto joni so tawi woni an on a felliti a wona julɗo a jangi sariya maɗa o a andi ko allah yamirima a andi ko allah haɗima a andi farilla o a andi sunna a andi mustahabba a andi fadayil eyi ko gonga tigui a fuɗɗima kono noon no a andu a siwa ɗum noon ko a siwa wona lawol ngol ndewɗa fof mbawɗa ɗum yiide ko ɗum addi ɗi tarika fof mo jiiɗa ko o gundo wonto lees te ko o gundo ko o mawɓe meɗen gandirano ko wiiteɗo waliyagal si tawi ko onon guine ko mbiton sayku ko sayku wona defte ɗe mbo daɗata jomɗe ɗum huɓata garoɓe e leesma tawa ɓe ɓuurima janggo fof hoko hen ko on gundo ɓe garani saabu hoko hen ko on gundo heedi dow kala ko allah jogui joni no ɗinni so tawi ɗi gari han neɗɗo o so tawi a andi a jangi ɗin a faami ɗin a famora ko heddi ko fof kono so tawi a jangi ɗin a famani ɗin so hakkilma ari hen han ɗi woodi no naniroyta ɗum han kaala ko wodani e qur'an ala hen ko wona gonga koko wonirta gonga no cikkirɗa
e ko wonirta gonga no a sikkirani ko pamɗa fof noon aɗo ɗum wawi naftoroyde kono ko a famani fof wallahi a wawa ɗum naftoroyde andal kala ngal pamɗa e muɗum a wawat liggoroyade gandal ngal kono so tawi woni a wawani famde gandal ngal a wawata liggoroyde gandal ngal te muhammadu rasulu sallallahu alaihi wasallam khairil alamin ma dama aduna o nanɗo bonɗo sabu ko sababu makko taki Allah tagi tagore nde on non mo ganduɗa o ko sababu makko taki Allah tagi tagore nde on o yahata wacca en ɗo kono noon hono mbo heddorta ɗo non no mbo fotta heddorade ɗo ni mawɓe ɓe gandinta ɗum mi wi'anima noon ɓoyɓe duuɓi ɓe de ko mawɓe ɓe mbimami so yahi noon ha neɗɗo heɓi hen hay soko seeɗa miɗo andi kala ko sattoy mbo bontanedi e hay neɗɗo goto sakaranta noon jinnaɗo ma misal ko mbiyammi ɓesnure nde ko mi wiyaɓe ɗi waɗi harfuji enen fof garen he tafsir jalen misal no harfu ko ɓe mbiyata inna Allah wiyo minen ɓe mbi Allah ko takara ina wiya minen Allah ko yiɗa mawninkinare inna no menen ɗum ɓe miiji tan ɓe kaaliri noon kono harfu kay harfu fo harfu garɗo ɗi yoni inna no minen Allah ko noon wirata hoko taki Allah ino wira noon kamɓe ɓe mbitto yani ko taki Allah ino wira noon kamɓe ɓe mbitti tan ko Allah o yiɗa mawninkinare ɗum taki o haalira noon o wattida hoore makko ala inna no minen kay addi jammu joni misal Allah tanno tagore makko nde gila hay hunde fuɗɗaki ruhuji ɗi fof nde ɗi ndenduno nde mbo wiyanno alastu bi rabbikum balla on jamanu hay ruhu goto mbo alano hen ala joni ɗin ruhuji fof ɗi taganoma nde wotere joni ko ruhuji ɗi jogori arde te si tawi kadi ɗin ngara ko Allah tagata mbadiji ɗi Khadijatu Diallo bani adama kala ko mbo ƴoƴi ko mbo ƴettat hunde mbo wayla ɗum mbo waɗa hunde kono waɗa hunde ɗo hay hunde alano ɗum ko Allah goto wawi ɗum ko ɗum taki mbadiji ɗi fof ko Allah woni ɗi e tagde kono joni toon to Allah tagata mbadi to Allah nde tanno adama alayhi salatu wassalam o yaltini hen hawa gila on tuman kala neɗɗo garɗo ɗo o jibina joni noon enen yimɓe jibinteɓe ninɓe ko nene e baaba jibinta ɗum kono ko Allah watta ɗum ko Allah waɗata mbo e nene he kañum jogoto ɗum gongana ɗum ɓa woɓɓe ne jombidiri haraɓe Allah okkani ɓe ɓiɗɗo okkani ɓe hay hunde ko Allah okkata ɓe Allah waɗata ɗum to gorko to waɗata ɗum ga debbo ga kanko donnata kadi ha hawra ha wuura mbo waɗoya ɗum ko debbo walla ko gorko mbo peesa ko ɗum walla ko ɗum ɗo ɗum fo no mawɓe woodi ko gandi hen anani nde on tuman on mawni han ara a yiɗat ɓiɗɗo gorko keɓa debbo a yiɗat debbo keɓa gorko anani neɗɗo ɗi okke hay ɓiɗɗo mo yiɗa ɗi okke kadi ɓiɗɗo nde yiɗa kono andi wona neɗɗo wattan ɗum misaluji aduna fof ko ni mbay siko baali ko ɗiɗi kepta ɗum siko mbeewa ko ɗiɗi kepta ɗum siko leggal ko ma ƴetta awdi ndi ngawoya anani joni noon kala ko Allah felliri ɗo tagde ko kanko woni e wadde huunde nde kono ko mambo rewa e goɗɗum mbo waɗa huunde nde ɗum taki mboyima inna no minen misal so en garti e neɗɗo he on neɗɗo fuɗɗodu makko ndu ko Allah kono Allah kadi nde felliri mbo addude ko debbo e gorko rendidiri nde on tuman waɗi feere ha mbo ari joni mbo wima inna no minen hoko Allah kanko e tagore makko nde gondi ɗo wa huwa bi kulli shay'in alimu kono no menen anani wa huwa bi kulli shay'in alimu kala hunde ne jiiɗa ɗo Allah ino e mum no yiruɗa o no famɗi mbiɗa ɓiɓe no miijorɗa o no yiruɗa o no famɗi ko miijo kala siko ka dow himo ton ka wonɗe wo kala ka tagore wawi won Allah ina toon wa huwa bi kulli shay'in alimun kanko Allah ombo e dow kala hunde e kattane makko ɗo hollima kala tagore Allah gonde ɗo Allah ino e mum to nde wawoy wonde fof noon bi kulli shay'in ɗum addi fofof hay hunde mankani kala ko jiiɗa ɗo Allah ino e mum te kala ko Allah felliri ɗo wadde ko e goɗɗum mo rewata anani mbo waɗa ko mbo watta ko caggal noon joni koye nder tagoreji makko he mbo yaltintanin tagoreji goɗɗi ko ɗum taki o addi harfu inna no minen
anani ɗum ko taki laɓɓinmi oɗo harfu yas o miɗo mbo suusi laɓɓinde yas kono heewi harfuuji ko ngannduɗa mawɓe ɓe janginta ɗum wallahi jangatake yas ko satti ko tiiɗi o ko nder suudu jangete wono corte buyɓe en alif lam mim eyi kam heewɓe ɓe ɓe pirira ɗum wallahu alam ko goonga noon wona fenande wallahu alam walla ɓe mbiyama wallahu alam bimuradihi ko Allah andi ko faandi e ɗeɗo karfeje est ce que ɗe pirɗa ɗe Allah andano ɗe Khadija no andi kay no andi kay Allah andano ɗe pirɗaɗe no andi kay no andi kon an a firi ko ganduɗa ko anda ko mbiya ko Allah tan andi hen est ce que ɗi selli sellani de ko an woni a anda ɗum an woni a anda ɗum kono wota fellit kala goɗɗo anda ɗum kala ko ari e qur'ana he wallahi ɗi wodi ganduɗo ɗum min ceerno balde komi anda no heewi hen kono ko hay goto anda ala anani te kala ko ganduɗa en hunde kadi goɗɗo ɗi andi ɓuri ko ganduɗa ko e nder ko gandunoɗa ko misal séri kunda andi ano andi séri kunda kono ɓurɓe ma ara miɗo taƴƴini miɗo andi séri kunda eyyi ɗi waɗi ɓurɓe ma andu séri kunda te ha pari ɓen ɓe jakorɓe ɗim walla ɓen sa ɓurɓe ma andu séri kunda ɗi woodi heɓe jottaki ko ni to Allah wayi hadara Allah o goto fo goto gueɗal ngal Allah waɗanima toon ko ngal keɓata kono noon no en gandu so tawi en jiiɗi yottade to aduna o yahata to enen fulɓe guetoɗen duttoɗen e o gundo Allah so en duttima e o gundo Allah ko o gundo Allah waɗi mawlidu hoko taki waɗi mawlidu nde harfu o wino fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin anani ciftiniɗe e ciftinirgol ngol nafat gomoɓe ɓe woni o gundo Allah so tawi yahi ha andimo han wiyano a siftinir tagore nde si a siftiniriɓe an kala gomɗo nafat ɗum hoko taki wi'a yo a siftinir tagore nde Khadijatu Diallo joni sa yi gonga ɓeyano jemmaji nabi ɗi yarata Khadijatu Diallo jemma fo hara ɓe linta adduɗo ambulo ko ɗum adduɗo ɗo eɓe woɗude fi nabi hara weeti Khadijatu kala ɗo men enen fulɓe ɓe gonɗen walla dal i heewi e men hay so wona fulɓe i heewi e tagore he gomɓe kala suka jibinaɗo ɗo ko waliyu mbiyanmi cukalɗe ko mi wiyaɓe a yii konnguɗi arab ɗi en pirsani ɗi ko ɗi gaddani en majjere won noon hen kadi ko foɗatake no ɓeete saabu ɗe balɗe ɗo waɗi kalifa mbo lamdimi diine hoɗum firata e ɗemgal pulaar en gandi si a wiyama diine koko jokkuɗa ɗo ko ɗum mbiyata diine kono noon aɗa fonno andude diine ko hoko firata si a andi ko firta e ɗemgal ma hen on tuman an a andi ko woni diine islam noon kay yo en gandu kala annabi mo Allah neli ɗo koye islam nela kono diine ko Muhammad tan jeeyi ɗum si tawi woni noon haalta ko yaas te yimɓe ɓe ɗaɓitani ɗum est ce que jahat yahatade andi yahata joni misal a addi alif lam mim ma dino ka ɓenna islamu dini kono a wilan ɗo ko Muhammad jeeyi dina eyyi islam o kala annabi mbo Allah neli ɗo koye islam mbo nela mbo ari mo golli islam mbimami kono diine ɗe ko diine Muhammad rasulu sallallahu alaihi wasallam Muhammad rasulu sallallahu alaihi wasallam kanko adiɗo Adama alayhi salatu wasalam anani kanko adiɗo Adama alayhi salatu wasalam kala meɗɗo ɗo arde moƴƴo koye moƴƴere Muhammadu rasulu sallallahu alaihi wasallam he woni ko gokkade a seeɗa ko ɗum taki ko hunde nde ganduɗa nde jari wittude si a yii a folanima alif lam mim ko ɗen ɗon woni ko jakini on kono ɗi woodi ko fonno jakinde neɗɗo ko ɓuri ɗum ko way wona hono a yinde mbiɗa bisimillahi mi sikku ko ɗum puɗɗorɗa mi sikku ko ɗum kolorɗe allahu o woni inde Allah bismi o ko hoko e inde Allah mi fuɗɗori e inde Allah bisimillahi allahu o ko inde Allah bisimi o mawɓe ɓe jaɓanimo jangguin yaas on ko nder suudu jangguete ɗum addi bambo kalnoɗen haala o ko simbo masama mbo jangge bambo masaka hono jangguirte bambo masaka on ko ba a masimbo to dow a toɓɓi ha paari a masi mbiɗa ba eyyi
mbo masaka wono jangirte ha joni ko bamen jannama ayi aduna ko mbinomi ko mbimi si en belsinima han ta en belsinima en lorat ko e meɗen he hoko hen sikkude andi tawa anda rasulu sallallahu alaihi wasallam nde Allah felliti jippinande mo ɓural ngal joganimo ɗo ngal taki ngal tangal ngal mo taki mbo tangal ngal ɓural tangal ha o tagi muhammadu rasulu sallallahu alaihi wasallam nde mo felliti jippinande mo ɓural ngal hoko mbo adori ko iqra bi ismi rabbuka wona ko noon arde bi ismi iqra bismillah on bi ismi walla na noon est ce que wona o yalamu basmala tan ɓe puusi ɓe mbima iqra jangu bi ismi rabbika inde jomma joni muhammadu rasul sallallahu alaihi wasallam Allah wi'a mo jangu inde jomma neɗɗo welsinoyo ha wi'amayo jangude inde Allah ko ɗum jumde est ce que wona kan juumi haray kan juumi kay angal famude rek te en jii enen fof Allah ko wi'imo ko zikrullah kasiran jantoɗe Allah ko heewi joni si en jiiɗi wiide premiére neɗɗo o si tawi a felliti famde qur'ana han a ruttoto baɗo puɗɗornoɗa fuɗɗorde ɗo ba signiƴe ko ɗo puɗɗoroɗa andude ta na ɗo pirɗa ha ganduɗa billa dewtere nde a nantande aɗo wawi noon jangude ko haala hen ko firi ko ganda ɗum ko firi ko ganda ɗum goɗɗum ɗum kala han ɗaɓɓana hoore maɗa ko firi hoole ɗaɓɓana hoore ma ko firi sabu hoko pour a anda ko haala ɗon wono wallahu alamu en ɗin toon ɗi wodi ɓurɗe ɗe hawno andi ɗo beten joom holliri ala ko haali ɗon kono misal ɗi waɗi toon ɗe ganduɗa pour mbawa ɗaɓɓude goɗɗum ko kalɗa ɗon weeɓani te ko kalta ɗon ko kadi tawat hay an hakkille waɗi woodi no yaari ɗum walla sa jomiraɓe defte ɓe ndaara ɗo ɓe nattinira ɗum misal ko mbiyammi ɓe ko mi wiyaɓe fa ummuhu hawiyatun ko harfu mo ganduɗa arifiyankoɓe jeeyi ɗum zahiriyanke sa ari ɗo tan a sooƴa ko yimɓe jaygol haalteni ndi joni a wiyama fa ummuhu nene muɗum haawiya ko jaygol wiyete haawiya di joni jaygol hono jibinirdata jaygol hono jibinirta eyyi neɗɗo ala wona neɗɗo wiyade fa ummuhu haawiyatun fa ummuhu nene mum haawiya ko jaygol wiyete haawiya jaygol kay ko jaygol tan jibinta jaygol ko jaygol tan jibinta Khadijatu Diallo joni noon hono jaygol jibinirdata anduɓe ɓe ɗi gandi kono billaɓe gandate joom ɗi wawi naɓa ɗum to wodaka Khadijatu Diallo ta kono gonga haale jaygol jibina ha yalta ƴiƴam mi anda noon ho kono ngol wojjirta ɗo ni cikkoton ɗum hoko hono kono Allah de ko haali ko nafenade te kala mo sikki a andi ɗum wona mawɓe ɓe kollima ɗi wawi cikka ko wona ɗum ɗi ni noon ɗi keewi e qur'ana ɗum taki qur'ana o kala mawɗo mo jahoyɗa ɗo mbo okkima tariqa Seykhana Tijan Sarif walla mbo okkima tariqa Abdul Qadir Jailani walla e woɓɓe gundo Allah o ko goto hatta ko be jangamo sifama ko gundo o ko goto hatta sa muritaɓe ɓe kodduɗen ɓe ɓay tariqaji keddiɗɗi en jii ko hakkude Qadir e Tijaniya kono murid kam en gandi ɗum ɗon e mbi'i enen ko lawol hoore mon hatta murid mo gonɗa o Cheikh Ahmadou Bamba wahabiyanka ɓen ko homɓe he ɓen tenkimɓe ɗon ɓe min mi andaɓe anani murid e hoore mum o mbitenoɗo Cheikh Ahmadou Bamba ko o kalaldi mawdi e nder tagore makko he ko o neɗɗo dewɗo Allah no haniri ni ganduɗo ko andere ko te mo andini kala ha mo tampi misal toujours mi wiya cukalɗe yo mi yaɓe yo qissa Cheikh Ahmadou Bamba e qissa Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall mandoɗeɗi sabu ko heewi no sikkirte ni ta na ɗum joom fandi misal Cheikh Ahmadou Bamba andi omo haalana on haala o wi on o nattinama e fuuru wi'a to nder fuuru to mbo tawiron mbarodi yimɓe ɓe fof ɓe kawa mbo nattinede e fuuru he mbo sumani min noon na ɗum hawnimi
joni mbo nattinama e fuurhe kanko ko waliyu Allah Allah ɗi wawi mbo okkude karama taw jaygol wawamo sum kono mbarodi ndi mbo tawirondi ndi sumani toon mbo tawindi toon mbo accindi est ce que ɓe nan ko haala haray no manki ɓe manki fa hey on fuur huuɓata on fuur mbo heewide te mbo yaaji anani ganduɓe fuur oɓe fof naati e fuur he mi suusa ɗon haadde ganduɓe fuur oɓe naati e fuur he mi suusa ɗon haadde Cheikh Amadou Bamba ko heewi ko jangini hen ñande fof ganduɗa Allah anda ko kalaldi mawdi kala mbo nanoyɗa ɗini yawi mawɓe ɓe ɗinin hafo hen goto e mawɓe he kañ natani toon taw kono si a naati toon ko ɓuuri famɗude billahi mawɓe fof a teddinaɓɓe a horminaɓɓe te a yoneteɓe kadi te a yiɗat kadi waade no ɓe mbayini hayso a wawoyta balle yewtere nde wooɗi miɗa andi noon tawi on falama en jaam faade mi anda sen taƴƴata tan ha lawol gongol kono ndaaro ko honɗum ɓuuri hittude ko tawata yimɓe ɓen no sohli ɗum joni fermira programme o toujours ko fermiranmi programme o kalanno ɗen nin ko neɗɗo hoto o rewata ha o iwaɗo o wonnoɗo ko lawol ko wiyete ko tariqa gonnoɗen e muɗum mi haala damal tariqa ngal mi uddira ɗum ɗon woni hoko hen waliyu Allah ɗi wawi ɓiɗɗo mbo anda bammum walla ɓiɗɗo mbo anda bammum enene mum foof waliyu Allah ɗi wawima wallude ha jawtaɗo gonnoɗa kono ɓiɗɗo mo ganduɗa nananani nene mum e bammum waliyu Allah ala ko wawi mum ɓiɗɗo mo ganduɗa nananani nene mum e bammum waliyu Allah ala ko wawi mum anani mbo anda non bammum waliyu Allah wonko wawi hen mbo anda nene mum e bammum waliyu Allah wonko wawi hen kono mbo nananani nene mum e bammum waliyu Allah ala ko wawi hen ɗum taki fuɗɗodu aduna neɗɗo on du ko nene e baba diine maɗe so a sogluɗe han ɗe gadi ko e nene e baba gomde Allah heewi cikkuɓe ɗi gomi Allah tawa siwa heddi ko ɓeyden hen wakkilade miɗo salmina musidal TV ngal fof miɗo salmina musidal fulɓe ɓe fof mana wano musidɗo meɗen Khalifa jeyɗo o télé bambuɗo Samba Guelaje Mbaalo ha Samba Guelaje Mbaalo won noon ko jawɓe ɓe kaali hen min noon nene am ko jawoje won ko jawɓe ɓe kaali hen eɗen mbo calmina eɗen mbo du'ano enen du'ano ɓesgure nde te enen calmina pullo kala ɗo mo woni jiɗɗen enen fulɓe ɓe no mbakkilorɗen e jande ni no mbakkilorɗen e jande ni kono en mbakkilor noon kala ndaren damal ngal ganduɗa ko ngal tawɗen ɗo woni jubbete no ngal ɗo ko jubbade haalaka ndaren hono mbawten wadde feere ha mbawen iwde ɗo gonɗen ɗo miɗo salmina kala musidɗo ɗo woni kala nanowo pular miɗo salmina miɗo salmina mawɗo leydi ndi o ɓe mbiyata mbo ko Adama Barrow hay so tawi woni miɗo ɓe anduno saabu wota ɗamino minen mawnidi tundu woturu kamɓe fof miɗo ɓe andi hewani e mabɓe mbomi anda kamɓe fof miɗo ɓe andi goto fof no miɗo ɗum salmina miɗo ɗum yetta miɗo yetta kadi koyɗe ɗe goto fof anni emo jogui o yo Allah wurtu en enen fof e anniyaji moƴƴi mbawen gollude leydi ndi kala anni embo sagani gonɗo e men yo Allah ittu ɗum woni ko e men woni koye ɓesgure men woni e mbawɗo wonde fof yo Allah waɗan en ɓerɗe moƴƴe mbawen gollude leydi ndi e barke seydil wujudi hatta noon goto fof ɗi eto beru ko wawi ko aɗa andi ko woni probléme o aɗa andi hunde nde a anda ñande nattuɗa hen fof ko a janggat ko noon tigui si tawi noon woni ticca ɗum waɗi ha mi anditi ɗo programme mo yeehi ko neɓani imamuɓe no janne andintine fi ɓe wawa naɓude ɓe wi golle imam koko satti mo andi noon golle imam koko satti siɗa hen a foti ɓeydude gandal ma ngal jangga anda ko wolanta jokkoɓe maɓen eyi on ina woodi par ce que a wiyama kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi enen fof ko en aynaɓe goto fof noon ko aynina ko o lamdoyte ɗum so tawi imam o anda sartuji islam o anda farilla o anda sunna o anda mustahabba o anda fada'il so julde makko heeɓi ella mbo anda no mbo moƴƴintirra ɗum joni on so o lamdoyama hoko o jaɓoto masiba ari ko ɗum taki so tawi woni imam suɓete imam fota suɓede ko jangmuɗo
te fota suɓe kala ko joom jikku moƴƴo imam kay koko fotte suɓede kono kala no suɓiroyte noon no won jannguɗo ko ɗum haani hen ko ɗum kala foti wonde jangaki ko ɗuuɗi kadi yo eto o janga so jangani ko ɗum faala jogade place e yombo eto mo janga ɗum woni golle imam jarama eyyi kono noon ino ɗesi wade no min no jiirumi joni aduna o miɗa andi wona ɗum imamuɓe ɓe jii kono min no jiirumi aduna o imam yagal danaka ko accude nde ɓuuri saabu imam wona e koñ kala ko liggotonoɗa e métier ñande wiya a waɗama imam a heɓta contrat anani te imam yoɓaka lewru imam fada sadakaji galle mburɗo sadakaji wela ko golle awa yo en gandu imamuɓe men ɓe ɗi jogui haajude haajuji mawɗi noon ɗum noon yo Allah wallu en e ɗinɗon haajuji fof no Allah humtiraɗi kono ɗum ɗon kam miɗa andi ɗum ko ɗum sohla jarama balde miɗa andi en taƴay ɗo tun ha lawol gongol haray meɗen welti ko arɗa hande kadi fulɓe tv tawata a yewtay hen ko tawata daroɓe men nafitora hen moƴƴa haray miɗo yetta caméraman ɓe am ɓen pa Modou Diata e Abdoulaye Mballo kamɓe jogani en e caméra on e lampuji ɗin fi tun no golle ɗen yarere yeeso haray mi yejjitani Samba Gueladio Mballo ha France mo anduɗa kanko tambiti o télévision mi yejjitani noon Mamadou Salou Diallo woni baba kankande mo anduɗa ko kanko waɗata edit bugo hara meɗen tori yimɓe ɓen yo waɗu subscribe waɗa share tawa mo kala nafitora e ngal gandal ko min woni yewtirde ɗo hara on jarama ko musidɗo mon Kadidiatou Diallo aranno on ɗo hande kadi finde yewtere dinayankore ha lawol go on jarama ko jokkoɗon men Fulɓe TV